Banndiraaɓe yeeɓooɓe chaîne men Pulaar Arab, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Aɗa ñaagee so tawii ngol woni laawol ma garigol, no mbaɗta abonné chaîne he, ngam binndanɗe garooje ɗe mbaasa daɗde ma. Ko noon ne, so tawii ko a jiɗɗo janngude Arab walla Pulaar, jokkondirta e on ɗo numéro peeñoowo ɗo, ko numéro WhatsApp. Hannde ngarten ko e jokkol binndanɗe meɗen. Ngonnoɗen ko e i'rab, en njanngiino ad-damma. Kañum ko alaama wonande rafo. Jooni wonaa damma tan woni alaama rafo. Damma ene woodi ko lomtotoo ɗum, daroo darnde muuɗum. Ko wayno alwaaw, ko wayno alif, ko wayno nuun. Ɗum waɗi o wi, "Ma yanuubu ani dammati." Ko ngannduɗaa ina lomtoo damma. Ina waawi lomtaade damma. O wi, "Niyaabatul waawi ani damma." O wi, waaw ina lomtoo damma. "Walamma anhal kalaami ani dammati shara'a yatakallam ala ma yanuubu anha muqaddiman alwaawa." O wi, gila ndeen o gayni haalde e ko faati e damma, o naatin omo haalana ko lomtotoo, ko daroo darnde damma, kañum ne waɗira i'rab hono noon. "Lima alimta annaha tansha anha idha ushbi'at." Sabu so a yii waaw ina nanna e damma so tawii waɗaama, ɗum fooɗaama. "Wa ammal waawu fa takunu alamatan lirraf'i." O wi waaw kañum, maanaam damma o so tawii fooɗaama, a yiyat pooɗirta ɗum ko waaw. Ayo, wadde noon, waaw ene waawi daraade darnde damma. "Wa ammal waawu fa takunu alamatan lirraf'i fi mawdi'ayn." Wi waaw kañum ene waawi wonde maande wonande raf'u e nokkuuji ɗiɗi. Ɗiin nokkuuji gadiiɗo o woni fi jam'il muzakkari salim. Waaw ene waawi wonde alaama raf'u e ismu biyeteeɗo jam'ul muzakkari salim. Dental ngal ngannduɗaa ko dental worɓe. Wa fil asma'i al khamsa. Waaw kadi ene waawi daraade darnde raf'u, lomtoo damma e asmaa'uuji khamsa, woni ginɗe joy ɗe. Wa hiya, so a anndaa holko woni ginɗe joy ɗe, ɗin ngoni abuuka, akhuuka, hamuuka, wa fuuka, wa zuumaal. Ay, abuuka woni baaba ma, kañum koye asmaa'ul khamsa jeyaa. Wa akhuuka woni bani gorko. Wa hamuuka woni ese. Wa fuuka hunuko maaɗa. Wa zuumaal e joom jawdi. Wi ɗiɗo ngoni biyeteeɗo asmaa'ul khamsa. Ɗo ne waaw ina daroo ɗo darnde damma, ina lomtoo ɗo damma, wona maande wonande raf'u. Wa ammal waaw wa i'raabu, si ɗen mbaɗa i'raab waaw, mbiyeten ko al waaw ko harfu atfin. Waaw kañum ko harfu atf. Aw listi'naaf, walla ngeniraam harfu fuɗɗitoowo haala. Amma kañum ko harfu shart, ko harfu sharɗinoowo, wa tafsil e ciloowo. Al waaw, waaw noon, mubtada'un marfu'un bil ibtida. Ko mubtada baɗiraaɗo rafu ibtida, sabu en fuɗɗoraade. Wa alamatu raf'ihi dammatun zahiratun fi akhirihi. Maale rafu o noon ko damma peeñoowo e sakket o. Wadde o wi, fa takunu, kañum al fa'u waqi'atun fi jawabi amma. Fa o ari ko, yani ko e jaabaade amma. Ɗum ɗo wi amma takunu fi'lu mudari naqis. Takunu kañum ko fi'lu mudari mo ngannduɗaa ko naqis. Yarfa'u al isma wa yansibu al khabar. On ɗon takunu, omo nasba ismu, o waɗa rafu khabar. Wasmuhu damirun mustatir. Ismu o noon ko damir cuuɗi, jawaazu taqdiru hiya, ay ya'udu ala al waawi. Al waaw hiya. Alamatan, kañum ko khabaru takunu. Fa takunu alamatan. Ay. Mansub, kanko noon ko nasba, sabu mbiɗen ko takun yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar. Ɓaade alamatan kañum woni khabar, wadde o nasbete, ɗum waɗi mbiɗen alamatan. Fa takunu alamatan. Wa alamatu nasbihi, maana nasbo ko al-fathatu az-zahira. Ko fatha peeñɗo ɗo noon, a yi ɗon alamatan, fatha nan ɗon feeñi. Eyi, fa takunu alamatan lirrafi, lirrafi ko jaaru majrur. Laam o kañum woni harfu jar, li o kañum woni harfu jar. Rafi o kañum woni majrur. Mutaalliqun bi alama, kañum jowiti ko e alama. Wal jumlatu min takun wasmuha, o wi jumla noon no gonɗo e takun e inde muɗum, wa khabara e khabar muɗum. Fi mahalli raf'i khabari mubtada. Ɗi ngoni koye place daf'ugol khabar mubtada, kibar mubtada o. Wa huwa al waw. Kañum woni khabar mubtada o, woni waw. Wal jumlatu min al mubtada wal khabar. O wi jumla noon mubtada e khabar o fof fi mahalli jazm. Kañum fof ɗi ngoni koye place jazm. Jawabu shart wa huwa amma. Ɗi ngari koye ngoni koye place jabtuwol shart amma oya mo wino. Amma al waw fa takunu alamatan lirrafi. Ay fi mawdi'ayni. Fi mawdi'ayni ko jarun wa majrurun. Ɗo ne ko fi o kañum woni harfu jarrin. Mawdi'ayni kañum woni majrurun bi fi. Ayo, waɗi wi jarun majrur. Wa alamatu jarrihi al ya. Maare jarro ko al ya. Ya mo ganduɗa ko al maftuh ma qablaha. Mo ganduɗa ko ardi ɗum ko, koko waɗa fatha. Woni mawdi'a. Ay ya o nan ɗo. Ko mbiɗa ko mawdi'a. Ay ko ardi ya o koko waɗa fatha. Ɗum waɗi o wi al maftuh ma qablaha. Ay ma qabla al ya. Al maksur ma ba'daha. Ya mo ganduɗa sakket o, ko sakkiti ɗum ko, koko waɗa kasra. Ay mawdi'ayni. Ay ni mbiɗa mawdi'ayni. Li annahu musannan, sabu sa yi waɗama, waɗirama noon, sabu ko musanna. Manam ko yimɓe, ko ɗiɗo, geɗe ɗiɗi, mawdi'ayni. Wan nuni iwadun anit tanwin. O wi oɗo nun noon gonɗo, kañum ko iwad anit tanwin fil ism mufrad. Manam ari ɗo ko daraɗo lomto, no wonna ism mufrad nde. Mawdi'un. Wal jar wal majrur mutaalliqun aidan bi alama. Ɗo jar majrur kañum ɗi jowiti ko e alama. Fi jam'in. O wi fi jam'in kañum ne ko hono noon, jaru majrur mutaalliqun bi mahzufi taqdiruhu ka'in. Ay badala min mawdi'ayni. Kañum ne ari ko lomtare walla ko wossitira e mawdi'ayni. Badal ba'd min kulli. Ya ko badal ba'd min kulli. Ay wina mawdi'ayni. Kañum woni kullu o. Fi jam'i noon, ɗo wi jam'u kañum, ɗo ko ba'd. Manam jam'u ko yoga e mawdi'ayni. Wadde jam'u ko gotel, o wina place uji ɗiɗi. Jam'u o kañum woni hen place goto. Wadde ɗiɗi ɓuri goto hewde. Wadde gotel ko yoga e ɗiɗi. Ɗum waɗi o wi badal ba'd min kulli. Wa jam'u mudaf wal muzakkar mudafun ilayhi. Jam'u muzakkar mudafun ilayhi. Majrur. Wa alamatu jarrihi, maala jarro ko kasratun zahira fi akhiri. Kasra peñowo e sakkere o. Aywa, o wi fi jam'i al muzakkari as-salim. As-salim kañum na'tun li jam'. Kañum ko na'tu wonande jam'. Wa na'tul majrur noon, majrur. Aywa, kala fof ko ari sifaare ko waɗa jarra, kañum ne jarrata. Yani anna al wawa takunu alamatan lirraf'i. Ɗum firti ko wonde waw ina wona maana wonande raf'u. Niyabatan ani damma, lomto damma fi mawdi'ayni ko e place uji ɗiɗi. Al mawdi'ul awwal, place gadiɗo, fi jam'il muzakkari salim, ko e jam muzakkari salim. Wa huwa kañum woni, kañum lafzun. Sa anda ko jam muzakkari salim, maanaam ko ɗum lafzuwol, ko ɗum konngol, dalla tindulngol ala akthara min ithnayni, e ko ɓuri hewde e yimɓe ɗiɗo. Bi ziyadatin fi akhiri, tawa noon wonko ɓeydi e sakket o, wona tan no wonirni, tawa wonko ɓeydi e sakket o ko ganduɗa ɗum wona hen, ɗum wona hen lasli. Ay, ko ɓeydi hakkunde ko, maanaam ɗum wona hen, ɗum wona hen lasli. Ɗum waɗi o wi bi ziyadatin, wonude ɓeydugol fi akhiri e sakket o. Ay. O wiya salihun littajrid. Salihun littajrid woni ngel ɗon geɗel ina sella ceerndaade. Ina sella ceertindaade. Maanaam ko woni ɗon jam'u ko, aɗa waawi wattu ɗum woni fof gootel gootel. Mbatta ɗum cile cile. Wa atfi mislihi alayhi. Aɗa waawi kadi waɗde atfu yero mum e dow muɗum. Eywa, nahu ko wayno jaa zayduna. Zayduuji ngari. Ay zayduna ɗo ko jam muzakkar salim. Holko addani mo wonde jam muzakkar salim? Ko sababu ne wonde a zayduna ko ismu jam, maanaam ko jam muzakkar salim mo ngannduɗaa jokki hen ko waaw e noon. Ay ko wiyno bi ziyadati fi akhirihi, jokkol, maanaam ɓeydol gonowol e sakket o, wonno tan asli wonno tan ko zaydun, kañum woni mufrad o. Jooni noon ko waaw e nun on ɗon ɓeydaaɗo heen o, ko kañum woni bi ziyadatin fi akhirihi. Ete zaydun ɗo wiyno salihun lit tajrid, aɗa waawi seerndude ɗum. Aɗa zaydun, aɗa waawi seerndude, aɗa wi zaydun wa zaydun wa zaydun. Ay zaydu gooto, zaydu ɗimmiijo, zaydu tataɓiijo. Ɗum waɗi salihun lit tajrid. Wa atfi mislihi alayhi. A waawi atfude goɗɗo, mbaɗa he, mbaɗa ɗum atfu e muɗum, wiyde jaa zaydun wa zaydun. Ayyo, ɗum waɗi atfu mislihi alayhi. Wa i'rabu, so ɗum i'rab, mbiyata ko jaa fi'lu maadi, jaa kañum ko fi'lu maadi. Wa zaydun, zaydun kañum fa'ilu marfu'un, ko ɗum fa'il mo ngannduɗaa mbaɗa raf, wa alamatu raf'i, maana raf'u ko al waaw. Niyabatun ani damma, on ɗon waaw lomtiiga ko damma. Li annahu, sabu kanko zaydun on ɗon ko jam'u muzakkari salim, ko jam'u muzakkari salim. Wan nun o noon ko iwadun ani tanwin fil ismi mufrad. Maanaam ari ɗo ko lomtungal tanwin o e gonnoɗo e mufrad o, ɗo mbiyanɗa zaydun, tanwin on ɗon, ɗum addi ɗo o ɗon nun wonti zaydun. Wadde fa zaydu woni kañum zaydun lafzun, ko ɗum lafzuwol dalla tindirngol ala akthara min ithnayn, ko ɓuri heewde e yimɓe ɗiɗo. Zaydun. Holko woni sababu o? O wi bi sababi ziyadati allati fi akhir, sababu no ɓeydol gongol e sakket on ɗon ismu. Wa huwa al waaw, ngon ɗo ɓeydo woni waaw, wan nun e nun. Fi halati rafi, sabu wonde e halati rafi. So tawi ko halati rafu, ɓeydata hen ko waaw e nun. Wal ya wan nun fi halatay an nasb wal jar. O wi ɓe ene ɓeyde noon ya e nun, so tawi ɗo ngoni ko e haala nasb e jar. Eɗen mbiya ra'aytu zaydina, ra'aytu az-zaydina. Ay ɗo zaydina ko maf'ulun bihi mansubun bil ya, niyabatan anil fath. Walla mi wiya marartu bi zaydina, ay ɗo zaydin ko majrur bi ya, niyabatan anil jar. Ɗum waɗi o wi fi halati rafi wal ya wan nun fi halatay, ay alhaaloji ɗiɗi, an nasb wal jar. Wa huwa, ndene kanko, salihun li tajrid, aɗa waawi sildem, ay a tafriq, aɗa waawi seerndude ɗi. Ɗin ɗon zaydun ɗi mbiyata, aɗa waawi taqulu mbiya zaydun wa zaydun wa zaydun, ay a sili ɗi. Zaydu fof a waɗi ɗum bannge. Kadi wa salihun li atfi mislihi alayhi. Aɗa waawi kadi waɗde atfu yeru makko e dow makko, yeru jaa zayduna wal amrun. Ay jaa zaydun wal amrun. Zayduji ɗi ngari, amruji ɗi kadi ngari. Ma won zayduji tati walla fayi dow ngari. Amruji ɗi kadi ma won amruji tati walla fayi dow ngari. Wadde fa in dalla ala akthara min ithnayn, so tawi tan ɗum tindini ko ɓuri yimɓe ɗiɗi, walla ko ɓuri geɗe ɗiɗi, bila ziyadatin nah, tawa noon, maanaam tindini ko ɓuri yimɓe ɗiɗi, walla ko ɓuri geɗe ɗiɗi, kono noon wala tindina, ala ko ɓeydi heen. Lafzowol ngol haalaama. Ete lafzowol ngol haalaande tindini ko ɓuri ɗiɗi. Ete tindini ko ɓuri ɗiɗi, kono en njaari ala ko ɓeydi heen, waaw e nun ɓeydaaki heen, ya e nun ɓeydaaki, ɗum wona jam muzakkar salim. Nahu ko wayno lafzu salasa. Ay salasa nde haalaande, salasa aɗa ɓuri ɗiɗi, salasa ɓuri gooto, wadde jooni ko jam, kono noon o wona jam muzakkar salim. Wadde o wi fala yuqalu lahu, kañum wiyetaake jam muzakkar, ɗum wiyata jam muzakkar. Aywa, ɗum heen goɗe gootel. Walla aw dalla bi ziyadati, kono ɗum tindini ɓeydol. Walakin la yaslihu lit tafriq, Won ko woni heen, won ko ɓeydi heen, kono noon ngol ɗo ɓeydol, ɗo a waawaa seerndude ɗe, ɗum waawaa seertude. Nahu ko wayno 20, 20, a waawi wiide 20, 20, 20. Hono no mbirɗa naane az-zayduna, mbiɗa zaydun, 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 kono 20 selta mbiya 20, 20, 20. Wadde ɗum waɗi o wi dalla bi ziyadati walakin la yasluhu lit tafriq, wawata seerdude. Fa innahu yakunu mulhaqan bi jam'i zakari salim. Wadde ɗo ñaawore makko a wiyatama ko jam'u zakari salim, ko mbiyata ko mulhaq bi jam'i zakari salim. Maanaam koko ƴeŋŋitina e jam'u zakari salim. Kañum e jam'u zakari salim nandi ko ndendi ñaawoore. Taqulu, aɗa wiya, jaa 20 rajulan. Worɓe 20 ngari. Wa i'rabu, saɗa ɗo i'rab, kon ke jam'u zakari salim nandi i'rab, mbiyata ko jaa fi'lu maadi. Jaa kañum ko fi'lu maadi. Wa 20 kañum ko fa'ilu marfu. Ko fa'il mo ganduɗa mbaɗaɗo rafu. Wa alamatu rafihi al waw. Maala rafu o ko waw. On no waw noon niyabatan ani damma, ari ko lomtade damma. Li annahu, sabu kanko ko mulhaqun bi jam'i zakari salim. Ko ƴeŋŋitinaɗo e jam'u zakari salim. Hay sino wona jam'u zakari salim. Rajulan, kañum wonata ko tamyiz mansub. Rajulan ko tamyiz. Mana tamyiz woni kala fof ari caggal limoore. 20 rajulan, ay ari ko caggal 20, o ɗum waɗi, o waɗi tamyiz, e tamyiz kañum watte ko nasb. Wa alamatu nasbihi, maala nasbi o ko al fathatu zahira, ko fatha feeñɗo ala akhiri sekketo. Aywa, o wi wa ashara lil mawdi athani. O jofani wonande nokku ɗimmiijo, bi qawlihi, e konngol makko ɗo wi, wa fil asma'i. Ay, jooni o pare e jam'u zakar salim, en naatini nokku ɗimmiijo, o wino yakun, al wawu yakun alamatan lid dam, niyabatan anid dam fil mawdi, fi mawdi'ain. Ay, fi mawdi'ain, o wi, gadiɗo ko jam'u zakar salim, ɗimmiijo noon, o wi wa fil asma'i wa i'rabu al wawu atifa. Wawu ada ko atfut. Wa fil asma'i jaru majrur, kañum jaru majrur muta'alliqun bi mahzuf. Ɗo jowiti ko e mahzuf. Taqdiruhu, durte ɗon ko ka'inun, ay ka'in. Ma'tufun ala fi jam'i zakar salim. Kanji ko mbaɗa atfu e jam'u zakar salim. Wa fil asma'i al khamsati. E al khamsati ko na'tun lil asma. Kañum ari ko sifaade asma o. Kono wa na'tul majrur, majrurun, na'tu ko waɗa jarro, kañum waɗi ko jarro. Wa hiya al wawu listinaf. Wawu ari ko fuɗɗitde haal. Hiya damiru munfasil. Ko damir mo ganduɗa ko munfasil. Damir fasil. Mubtada'un mabni alal fathi. Ko mubtada mahiɗo e fatha fi mahalli raf'in e place raf. Sabu hiya, li anna ismun mabni, ko inde mahinde, la yazharu fihi i'rab, i'rab feeñata hen. Abuka, kañum ko khabaru mubtada. Wa huwa kanko ne marfu, ko ɓaɗa rafu, wa alamatu rafi ma rafu, al wawu, ko waw. To min ɗen ko ɗo waw, yakunu alama, niyabatan anid dam. Wadde o wi al waw, wa alamatu rafi al waw, niyabatan anid dam. Li annahu, sabu kanko, min al asma'i al khamsa. Koye ginɗe joyɗe o jeeya. Wa abu mudaf, wal kaf kañum ne mudafun ilayhi. Koko wala hen idafa. Te kaf o mabniyun alal fathi, koko mahi e fatha. Fi mahalli jarrin, e place jar. Sabu min ɗen ko jaru majrur, mudaf, mudafun ilayhi, mudaf ilayhi watta ko jar. Kono ɗo kaf o wawa waɗede jar. Sabu woni ko fi mahall jar, li anna ismu mabni. Sabu kanko inde mahinde, ite inde mahinde la yazharu fihi i'rab, i'rab feeñata hen. Aywa. Wa akhuka wa hamuka wa fuka wa dhu mal, kañum fof ne ñawoore, kañum fof ko ma'tufat. Koɗi mbaɗaɗe atf ala abuka e abuka. Aywa. Wal ma'tuf ala al marfu noon, marfu kañum fof ne ñawoore. Kala fof waɗa atf e ko waɗa rafu, rafete. Wa alamatu raf'ihi, maala rafu o noon, al waw ko waw. Niyabatan anid dam, on waw e lonta ɗon ko damma, li annaha min al asma al khamsa, sabu koye ginɗe joyɗe jeeya, asma al khamsa. Wa kulluha, kanji fof noon mudaf, koɗe mbaɗaɗo mudaf. Wa ma ba'daha, ko woni caggal majji, damairun, ko damiraji, mabniyatun, mahiɗe, alal fathi, e fatha, fi mahalli jarrin, e place jarra. Akhuka, hamuka, fuka, ɗi fof ko mabni alal fathi fi mahalli jarr, ko damairuji men ɗo. Li annaha asma mabniya, sabu kañum ko ɗe ginɗe mahiiɗe, la yazharu fiha i'rab, i'rab feeñta heen. Illa damir hamuk, so wonaa ko wayno damir hamuk. Fa inna mabni alal kasra, e kañum mahi ko e kasra, li annaha alhama, hamuki. Tawi hamuki ɗon ko debbo kucciɗɗa ɗo haalde. Li anna alhama ismun li aqaribi zawj. O wi ɗo sabu ko yaaroɓe wonde ham esiraaɗo ko inɗe wonande koreeji worɓe. Wadde koreeji worɓe ko ɗo waɗa hamo, a wiyata gorko, debbo mbiyata hamuki. Wa qila, wiyama kadi ismun li aqaribi zawj, wiyama ko inde wonande bandiraaɓe ɓallodiiɓe worɓe debbo, ngan saanga mbiya hamuka. Fa yakun mabni alal fathi kal baqiya, ngan saanga o mahawta ke fata hono heddiɓe ɓe ni. Maanaam, so a yiɗi faamde ɗum, to si ko debbo kucciɗɗa, mbiya hamuka, hamuki. Debbo hamuki. Si ko gorko, mbiya hamuka. Aywa, ɗo mahoto ko e fata. Hamuki, maho e kasra, hamuka, maho e fata. Kal baqiya, no keddiɗe ɗe ni. Wa illa zumal. So wonaa zumal, kañum mahaaki e damir. Fa innahu majrurun bil kasra. Zu ko mudaf, malin mudafun ilayhi majrurun bil kasra. Aywa, alaama jarro ko kasra zahira on ɗon. Malin. Yaani, ɗum firti ko annal mawdi athaniya, wonde nokku ɗimmiijo o, allazi on mo ngannduɗaa takunu fihi al wawu naibatan an dam, mo ngannduɗaa wawu ene waawi lomtaade ɗo dam, ko al asmaul khamsa, ko ginɗe joyi ɗe. Wa yushtaratu, noon ina sarte, kawnuha mufradatan, yaataw ɗen ɗon ginɗe ko ɗe mufrada, maanaam ɗi ngonaa jam'u, ɗi ngonaa musanna, mufrada. Aywa, ko ɗi teelɗi, ko wayno abuka, akhuka, hamuki walla hamuka e zumal. Mukabbaratan, yaataw kadi ko ɗe inɗe paynaaɗe, mawɗinaaɗe, taw ngonaa mbaɗaaɗe tasghir, musaghara. Ma sa wiide ubayyun, ukhayyun, sellata. Yaataw mukabbaratun kadi, mukabbaratan ko yaataw ko ɗe mawɗinaaɗe. Aywa. Idafatuha li ghayri ya mutakallim. Yaataw kadi ko mbaɗɗaade idafa ko wonaa e ya mutakallim. Mbasa wiide abi, akhi, sellata. Aywa, ɗum shartinte e ɗum wonata no waaw, ɗum wonata ɗon niyabatan anid dam. Wadde wastaghna al musannif, ballifiiɗo deftere o yondikiniima an zikri hazil shurut, e jangtaade ɗiɗo sarɗeeji, li kawnihi zakaraha mustawfir, sabu o jangtimaama ɗe ɗum ngoniri ni, a wi abuka, ni tan wayata, akhuka, hamuka, aywa, zumal. Fa in kanat musannatan, so tawi noon ɗin ɗon asma'uji khamsa, ko ɗe mbaɗaaɗe musanna, nahwu ko wayno abawaani, ko wayno abawaani, ay ɗo ko musanna. Ɗo wattaaka rafa waawde. O wi ɗo ko rufi'at bil alif, waɗirte rafa ko alif. Aw kanat majmu'atan jam'u taksir. Walla ɗum waɗe jam'u, ɗum waasa wonde mufrad, ɗum waɗe jam'u taksir. Ɗo no rufi'at bid dammati zahira, ngan sa ko damma zahira artata ɗo. Nahu ko wayno aba'uka, ay aba'u, damma non ɗon. Taqulu jaa, ari, abawaani, baabiraaɓe ɗiɗo ɓe. Fa abawaani, baabiraaɓe ɗiɗo ɓe, fa'ilun marfu. Kanji kadi fa'il ɗi ngannduɗaa ko mbaɗaaɗe rafu bil alif, mbaɗaaɗe rafu alif. Niyabatan ani damma, ɗi ngari lomtaade ɗo noon ko damma. Li annahu, sabu kan musannan, kanko mbaɗaa musanna. Jaa kañum ko jaa abuka, ɗo ne fa abuka fa'ilun, ɗo baaba ma maanaam ko fa'il. Bi jaa marfu'un bi dammati zahira. Wa aba'u, walla fa aba'uka, aywa, fa aba'uka fa'ilun. Kadi ɓe ɓaraade, kañum woni fa'il wonande jaa, marfu'un bi dammati zahira. Aba'u mudaf, ka mudafun ilayh. Wa aba mudaf, ka mudaf ilayh, mudafun ilayh mabni ala al-fathi fi mahalli jar. Ɗo ko mbaɗa mabni ala al-fathi, ko mahalli fath e place jar. Li anna ismu mabni la yazhar fihi i'rab. O wi kadi, wa in sughirat, ɗi mbaɗaaka mukabbara, ko ɗi mbaɗaaɗe musaghara. Aw quti'at anil idafati rufi'at. Walla ɗi taƴa ga waɗe ga laafeede, ga sahan ɗi mbaɗate ko raf. So tawi ko ɗi mbaɗa tasghir, ko ɗi keltaaɗe. Mbiɗa ubayyun, ukhayyun. A heltiiɗe. Aw quti'at anil idafa. Walla ni taƴƴaade ga a waɗaani ɗe idafa. Ko ene abun, akhun, hamun. Ɗo a wattaɗi ɗum, maanaam waaw o wonta niyaba ani damma. Ko damma e hoore muɗum arat daro darnde muɗum. O wi ɗo rufi'at aidan bid dammati zahira. So tawi ni ɗe mbay ko damma zahira ɗe mbaɗirte raf. Taqulu, aɗa wiya, jaa ubayyuka. Baabiragel ma ngel ari. Jaa ubayyuka, baabiragel ma ngel ari. Ay ɗo ka keltuɗo, ka keltuɗo, ka baɗɗum tasghir. Walla abun, jaa abun, baabiraɗo ari. Ay ɗo ka taƴƴoma e idafa. A waɗa ɗum idafa. Mbiɗa abun, taƴƴama ka idafa. Ngan sang ɗi mbaɗirte rafo ko damma. Ubayyu, ayyu o nan ɗon, damma o nan ɗon. Abun, damma o nan ɗon. Wadde jarani, waaw ina ara, ina wolomto ɗon damma. Sabu damma ina wawi daraade ɗo darnde muɗum. Ɗum waɗi o wi fa ubayyun bi tasghir e keltugol walla e famɗingol ko fa'ilun. Ɗo ko fa'il bi jaa wonande jaa. Marfu baɗaɗo rafu bi dammati az-zahir. Wa ubayyun, ubayyun kañum mudafun ko waɗa mudaf, wal kaf mudafun ilayhi. Kaf o laafa e muɗum, aywa, mudafun ilayhi. Mabni alal fathi, ko mahiɗo e fath fi mahalli jarrin e place jar. Wa abun, abun kañum ne ma'tufun ala ubayyuk, ala ubayyuk. Abun ko waɗa ma'tuf ala ubayyuk. Ay jaa ubayyuka wa abun. Baabiragel ma ngel, e baabiragel ngel annda ko nakira ɗon. Aywa. Wal ma'tuf ala marfu, marfu. Ko waɗa ba arfu noon e marfu kof, kañum waɗete ko rafu. O wi, "Wa in udifat li ya'il mutakallim." So tawi noon ɗi mbaɗa koye idafa wonande ya mutakallim, ɗon kadi rufi'at, ɗi mbaɗete rafu. Bi dammatin muqaddaratin ala ma qablaha. E damma koddiraɗo ko adi on ɗon ya mutakallim. Taqulu aɗa wiya, "Ja'ani abi." Babam ari e yam. Ayi ɗo abi. Ya o ko ya mutakallim, ko kalawo o, abi, baba am. Fa abi fa'il. O wi ɗo abi kañum ko fa'ilun bi ja'a. Ja'a woni fi'il o. Marfu'un bi dammatin muqaddara. Ko baɗiraɗo rafu damma koddiraɗo. Ala ma qabla ya'il mutakallim. E ko arde ya mutakallim oyo. Mana'a min zuhuriha. Haɗi ɗum feeñde ko ishtighalu mahalli bi harakati munasaba. Ko toklide place e haraka jaadowo heen. Wa abun mudaf. Abun ɗo ko mudaf, wa ya'ul mutakallim mudafun ilayhi. Ya mutakallim ko waɗa heen idaf fi mahalli jarri, place jar. Aywa. Misal al mustajmi' li shuruti sabiqa ma zakara al musannif fi qawlihi wa hiya abuka ila akhir. Oy misal mo ngannduɗaa ko dendinowo sharɗiji ɗi fof, mo ngannduɗaa ko alay sago asmaul khamsa ko ma waya noon, no fuɗɗo waaw, no waaw o fuɗɗo wonde niyabatan ani damma, ko honno musannif haaldir ni? Abuka ma arde ni, akhuka ma arde ni, hamuka ma arde ni, zu mal ma arde ni, ila akhiri. Taqulu, aɗa wiya, "Jaa abuka", wa i'rabu, so waɗi i'rab mbiyata ko, "Jaa fi'lun madi." Jaa kañum ko fi'l jawtuɗo, ari ko ɓooy. Wa abu, abu kañum ko fa'ilun marfu, ko fa'il mo ngannduɗaa baɗaɗo rafu. Wa alamatu raf'i, maali rafu o ko al waw, ko waw, niyabatun ani damma. On no waw ari remta ɗon ko damma. Holko waɗi? Li annahu min al asma'il khamsa. Sabu abu jeyaa ko e asma'uji khamsa. Tena wa abu mudaf, wal kaf mudafun ilayhi, fi mahalli jar. Kaf o ko waɗa idafa place jar. Li annahu, sabu kaf o, ismun mabniyun, ko inde mahinde. La yazharu fihi i'rab, i'rab feeñta heen. Wa hakaza al baqiya, ko ni kadi ko heddi ko noon haaldirte. Akhuka noon waɗirte i'rab, hamuka, aywa ko noon. Aywa, illa zu mal, zu mal kañum mbiyata ko majrurun be, aywa, jaru majrur. Wa alamatu jarri al kasra zahira, sabu kasra koko feeña ɗon. Wa yushtaratu fi za, ina sharɗe e za, an takuna idafatuha lismi jinsin. Ya to ko waɗe idafa ko ɗum ismu jins. Wa an takun bi ma'ana sahib, manam za oɗo, o wonta ismu, o wonta ismu ishara oyo, kono o wonata ko ismu jins. An takun bi ma'ana sahib, manam ko sahib wonata. Zu mal, manam joom jawdi. Aywa. Mbiyata ɗum wonata ko ismu jins. Ɗum woni ko charte e idafa. Aywa, nde parɗen haalde e ko faati e niyabatul waawi ani damma. Haa jooni damma en jogii kadi ballodiiɗo mum goɗɗo ɗo ngannduɗaa so tawii damma waawaa arde, waaw waawaa arde, ko oon arata, o woni alif. Ay wadde niyabatul alif ani damma, lomtogol alif ga damma. Thumma akhadha yatakallamu ala al alif. Caggal nde o pari haalde e waaw ko yowitii heen, o woni e haalde e alif. Muqaddiman laha ala nuuni, o ardini alif o e nuun. Lima alimta annaha ukhtul waaw, sabu anndude mo wonde alif kadi ko banum debbo waaw. Holɗo ɗi njiidi? Ɗi njiidi ko fil maddi wal illati wal liin. Ɗo woni jiidugal maɓɓe, ɗo woni asko maɓɓe. O wi waaw ko harfu maddi. Alif kadi ko harfu maddi, koko fooɗata. Wal illati, waaw ko harfu illatin, alif kañum ko harfu illatin, ko harfu illin. Wa kadhalika al liin, newogol. Ɗo ɗo wi fa qala, o wi wa amma al alif, so tawi ko alif, fa takunu alamatan lir rafi. Kañum ne ene waɗa maande wonande rafu fi tasniyatil asma'il khassa. E wadde musanna ginɗe keeriiɗe. Wa ammal alif, sey ko alif, wa i'rabu, saɗa waɗa ɗum i'rab, mbiyata ko al wawu atifa. Waaw o kañum ko harfu atf. Awil istinaf walla puɗɗotooɗo haala, ɓamtoowo haala. Amma kañum ko harfu shartin wa tafsil. Ko harfu sharɗinoowo e ciloowo. Al alif, alif o mubtada marfu, ko mubtada mo ngannduɗaa mbaɗa rafu bil ibtida'i. Wa alamatu rafi ma rafu ko dammatun zahira, damma peeñɗo fi akhiri e sekketo. Fa takunu al fa waqi'a fi jawabi amma. Kañum ari ko jaabtaade amma. Wa takun fi mudari naqis. Ko fil mudari mo ngannduɗaa naqis, ummi ko e kana. Yarfa'ul isma wa yansibul khabar. Waɗa rafu ismu, nasbu khabar o. Wasmu takunu damiru mustatir jawa taqdiru hiya. O wi ismu takun ɗo noon ko damir cuuɗi, taqdiru hodirtoɗo ko hiya, ay yaudu ala al alif. Ɗum ruttitto ko e alif. Ay alif kañum alama tan ko ɗum maande khabaru. Alama tan ko ɗum khabar, ko ɗum alama, ko ɗum khabar wonande takun, khabaru takun. Ɗum waɗi mbaɗɗama nasb. Wa huwa mansub, ko nasbaaɗo. Wa alamatu nasbi ma nasb ko al fathatu al zahira. Ko fata peeñɗo ɗon ɗo. Lir raf'i jarun wa majrurun muta'alliqun bi alama. O wi ɗo lir raf'i, lam o ko harfu jar. Al raf'u majrurun bi lam, wa alamatu jarri al kasra zahira. Wal jumlatu min takun wasmuha wa khabaruha fi mahalli raf'i khabari mubtada. O wi jumla noon ummaade takun ismu mum khabaru muɗum woni ko e place mubtada oya. Wa jumlatul mubtada wal khabar fi mahalli jazmi jawab ash-shart wa huwa amma. Jumla mubtada o e khabar muɗum kañum ɗum woni koye nokku jazmeede jawabu shart oya wa huwa amma fi tasniyati. Ɗo ko jaru majrur muta'alliqun aidan bi alama. Ayo, ɗini ko jaru majrur wonɗo ha joni, jowiti koye alama. Wa tasniya mudaf. Ɗo tasniya ko mudaf, al asma'i mudafun ilayhi. Wa huwa majrurun, wa alamatu jarri al kasra, mahallu jarri ko kasra. Khassatan, maf'ul mutlaq. Khassa kañum maf'ul mutlaq, maf'ul mutlaq kañum nasbete. Yeru mbiya ashkuruka shukran. Ay shukran tan mbiyata, shukran on ɗon ko maf'ul mutlaq. Aywa. Ukrimuka ikraman, ɗo ko maf'ul mutlaq. Ete maf'ul mutlaq noon, kañum nasbete, hono maf'ulun bihi wayata ni tan, kañum ne nasbete. Ɗum waɗi o wi khassatan maf'ulun mutlaq, huwa mansub, ko nasbaaɗo, bi fi'lin mahzuf, ko nasbiraaɗo fi'lu momtaaɗo, taqdiruhu, hodirteɗo akhussu khassatan. Mbiɗa heertina e keertingol. Ay, hono ashkuruka shukran. Ay, shukran, wonko momtaaɗo on ko haalaaka. Momtaaɗo on ko ashkuruka shukran. Mbiɗa mantuma e mantugol. Ay, shukran on mo yimɓe mbiyata mbaɗɗa on neɗɗo wonde wima shukran, wonko momtaaɗo on, wonko foti ɗum ardaade. Foti ɗum ardaade ko ashkuruka. Aywa, puɗɗa wiide shukran. Shukran on wona maf'ulun mutlaq. Yaani ɗum firti ko annal alif, ay alif de, takunu alamatan lir raf'i, kañum ene wona maande wonande raf'u, niyabatan ani damma, lomto damma, fi mawdi'in wahid, e place gooto. Wa huwa al musanna, on ɗum place noon, kañum woni musanna tan, min al asma khassatan. Aywa. Wa haqiqatuhu, haqiqa on ɗon alif, istilah to bannge istilah, ko lafzun dalla ala thnayn. Ko lafzuwol ngol ngannduɗaa tindinowol e geɗe ɗiɗi. Wa aghna anil muta'atifayni. Wa aghna, o yondini ga anil muta'atifayni, baɗaɗe atf. Bi ziyadatin fi akhirihi. Tawa noon wonko waɗa ziyada sekke ɗo. Kadi salihun lit tajrid, hono ko kaanirɗen tan e jam muzakkar salim ni. Yaa taw kadi aɗa waawi seernude, aɗa waawi ɗakkitde. Wa atfi mislihi alayhi, yaa taw kadi aɗa waawi waɗde atfu hono makko e makko. Nahu, ko wayno, jaa zaydaani, zayduuji ɗiɗi ɗi ngari. Fa zaydaani, o wi zaydaani ɗo, fa'ilun, ko fa'il. Bi jaa, fi'il o ko jaa. Wa huwa marfu'un, kanko ko baɗaaɗo rafu. Wa alamatu raf'ihi, maali rafu o ko al alifu. Alif woni maali rafu o. Niyabatan ani damma, on alif lomti ɗon ko damma. Li annahu, sabu kanko, musannan, ko musanna. Wa nunu, nun o iwadun ani tanwin, lomti ɗon ko tanwin fil ismi mufrad. Hono ko kaanɗen tan e zayduna to. Fa zaydaani, o wi ɗo zaydaani kañum lafzun, ko ɗum lafzuwol ngol ngannduɗaa dalla tindingol ala thnayni e geɗe ɗiɗi. Sababu o noon ko bi sababi ziyadati allati fi akhirihi, ko sababu ɓeydugol ngolngol e sakket innde nde. Wa hiya, kañum woni al alif wa nun, alif e nun o, kañum ɓeyda heen. Sa yii noon alif e nun ene ɓeyde heen, ko yaa taw woni ko e fi haalati raf'i, yaa taw woni koye haala raf'u. Wal ya wan nun fi haalatay an nasb wal jar. O wi si noon woni koye haalati raf'i, nasb walla jar, ɓeydetee ɗon ko ya e nun. Mbiya ra'aytu zaydayni. Aywa. Ɗo ko maf'ulun bihi mansubun bil alif niyabatan anil fath. Marartu bi zaydayni. Ay ɗo ko majrur, ko jar. Wa salihun lit tajrid, yaa taw kadi ene sella seerndude, ɗakkitde, mbiya zaydun wa zaydun. Wa salihun li atfi mislihi alayhi, yeru mbiya jaa zaydani wa salihani, zayduji ɗiɗi ngari, salihaji ɗiɗi ngari. Fa in dalla ala thnayn, si noon ɗum tindini geɗe ɗiɗi, min ghayri ziyadatin, taw alda e ɓeydugol alif e nun walla ya e nun e sakket o, nahwu ko wayno lafzu shaf'u. Shaf'u firti ko geɗe ɗiɗi, shaf'u wal witr. Shaf'u woni kala ko waɗa geɗe ɗiɗi ɗiɗi. Shaf'un, shaf'un. Ɗum ko ɗum musanna, kono fala yuqalu lahu musanna indahum. Ɗo maɓɓe, ɗo nahwiyankooɓe wiyetaake musanna, eɗen nganndi safa ko geɗe ɗiɗi, firti ko darɗe ɗiɗi. Kono noon to nahwiyankooɓe jaggiraani ɗo no lafzu ko musanna. Aywa, aw dalla ala thnayni bi ziyada, walakin kana la yaslu li tafriq. Walla ni, on ɗo musanna ɗum tindini geɗe ɗiɗi, kono noon a waawaa ɗum tafriq, a waawaa seertinde. Nahu ko wayno ithnaani, aɗa anndi ithnaani timmini, tindini geɗe ɗiɗi. Aɗa alif e nun nan sakket o, kono noon caɗeele a waawaa seerndude, sabu iz la yuqalu fihi ithnun wa ithnun. Sellata mbiya ithnun, ithnun. Ay, sabu a jiiɗa e zaydun, zaydun, jiiɗa e amrun, amrun. A faami? Wadde ɗum hol ñaawore muɗum? O ñaawore muɗum ko fa yakunu mulhaqan bil musanna. Kanko ne o ƴenngitte tan e musanna, hay sinno o jeyaaka e majji ni, ɓay eɗi ndenndi tan, ayo, ɗi ndennda ñaawoore i'rab. Taqulu, aɗa wiya i'rab o jaa ithnaani, wa i'rabuhu jaa fi'lun maadi. Kanko ko fi'l maadi. Wa ithnaani ko fa'ilun marfu'un. Wa alamati raf'ihi, maali raf'uhu ko al alif. Ko alif. Niyabatan ani damma, alif o lomti ɗon ko damma. Li annahu, sabu kanko ko mulhaqun bil musanna, ko ƴenngitinaaɗo e musanna. Wan nunu iwadun ani tanwin fil ismi mufrad. Nun o noon ko lomtinaaɗo ko gaddaɗo ɗo ngam lomtaade oya tanwin gonɗo ismu mufrad. Aywa. O wi noon caggal nde kaalɗen ko faate niyabatul waawi ani damma e niyabatul alif ani damma, kaalen niyabatul nuuni ani dammati cakkitiiɗo. Ɗum waɗi o wi walamma anhal kalama alal alif, gila nden o gasni haala e alif, shara'a yatakallam, o naatani hankadi omo haalana ala nuuni e nuun. Fa qala, o wi nuun kañum ne, wa amma nuunu fa takunu alamatan lirrafi, kañum ne ene wona maande wonande rafu fil fi'lil mudari, e fi'l mudari, ida ittasala bihi damiru tathniyatin, so tawi damiru mbaɗowo mo fanna naati heen, aw damiru jam'in, walla damir mbaɗowo jam naati heen, aw damirul muannathatil mukhatabati, walla damir mo ngannduɗaa ko muannas kaaldeteeɗo. Wa amma nuunu fa takunu alamatan lirrafi fil mudari, ko i'rabu, so waɗi i'rab mbiyata ko zahirun mimma taqaddam. Hono no mbaɗirɗen i'rabe waawo e alif o ni, ay, ko ɗum gootum. Wa qawluhu iza, kañum ko zarfun lima yustaqbalu min az-zaman, ko ɗum dotti tumaare wonande ko fayi arde. Khafidun li shartihi, ko ɗum waɗata, ko ɗum manam ko waɗa khafd, manam jarrat wonande shart o. Mansubun bi jawabihi, ko ɗum nasbe wonande jawab o. Wattasala fi'lu maadi, o wi wattasala noon kañum ko fi'lu maadi. Bihi ko jaaru wa majrur, bihi kañum ko jaaru majrur muta'alliqun bi ittasal. Wa damir kañum fa'ilu ittasal, bo marfu. Wa jumlatu ittasal noon min al fi'li wal fa'il, jumla ittasala o umraade fi'lu e fa'il fof woni ko e place fi mahalli jarrin bil idafa. Place jar e waɗeede idafa. Iza ilayha wa huwa ma'niyun qawluhum khafidun li shartihi wa damiru mudaf. Ayo, kañum woni ko fanta ɗon jar bi idafati. Ayo, ɗum woni ko fanta ɗon khafidun li shartihi. Wa damir kañum mudaf. Wa tathniyatin mudafun ilayhi. Kanko majrurun bil kasrati zahira, tathniyatin. Ko badiraaɗo jar kasra peeñoowo ɗon. Aw kañum ne ko harfu atfin. Walla damirun, kañum damiru ko ma'tuf ala damir al awwal. Wal ma'tuf damir gadiiɗo on ko toon o waɗa atf. Wal ma'tufu ala al marfu'i marfu'un, ko waɗa atf e ko rafa ko rafeete. Wa damirun mudaf, damir ɗo ko mudaf. Wa jam'in mudafun ilayhi, jam'u ko mudaf ilayhi, majrurun ko jarraɗo, bil kasrati zahira, e kasra peeñɗo. Aw harfu atfin, aw kañum ko harfu atf. Damiru ma'tuf aydan ala damir. Ha jooni ko damir al awwal oya waɗa atf. Wa damir mudaf al muannathati mudafun ilayhi. Al muannath kañum ko waɗa idafa bil kasrati az zahira, kasra peeñɗo. Ay al muannathati al mukhatabati. Al mukhatabati ɗo ko naat, maanaam ko sifa, o ari ko sifaati. Muannath ko holɗon? Muannath o wi ko kaaldeteeɗo, kuccitaaɗo ene haalde o. Interlocuteur o mbiya naatu lil muannath, wa naatul majrur majrur. Wa alamatu jarrihi, maali jarro ko al kasratu zahir, ko kasra peeñɗo on, al mukhatabati mbiɗa. Wa jawabu iza, jawabul iza noon ko mahzufun, koko momta. Dalla alayhi ma qablahu, tindini ko ardi, tindini ɗum ko ardi ɗum ko. Taqdiru hodeteɗon ko fa yurfa'u bin nun. E waɗe rafu nun. Wa huwa allazi amila fi izan nasb. Kañum golli e iza mo ganduɗa ko nasb. Wa huwa ma'ana qawli mansubun bi jawabi. Ɗum woni ko fantaɗo e be won mansubun bi jawabi, ko nasbiraɗo e jabol makko. Yani ɗum firti ko yiɗa haalde ɗo ko annan nun, aynu nun, takunu alamatan lirrafi. Nun ene wona maana wonande rafu. Hono no waw wonirta maana wonande rafu e alif, hono no alif wonirta maana wonande rafu. Kañum noon wonta rafu ko fi mawdi'in wahid, e place goto. Wa huwa al fi'lu, kañum woni fi'lu. Al fi'lu al mudari'u, ko fi'lu mudari, so wi iza ittasala bihi, si on ɗon fi'lu mudari jokkima hen damiru tasniyatin. Damir mo ngannduɗaa ko damir tasniya, yimɓe ɗiɗi. Aw damiru jam'in, walla ko wayno damir jam, ko wayno damir tasniya, ko wayno yaf'alaani walla taf'alaani. Aw damiru jam'in, walla damir jam, ko wayno yaf'aluuna walla taf'aluuna. Aw damiru mu'annasil mukhataba, ko wayno taf'aliina. Aywa. O wi fa damiru tasniya, aywa, omo adda misal. O wi damiru tasniya noon firti wa huwa al alif, nahu ko wayno yaf'alaani. Yaf'alaani. Ay. Wa taf'alaani. Ay, bit tahtiya wal fawqiya. Bit tahtiya, foti yaa o ko les woni, wal fawqiya, walla foti yaa o ko dow woni. Bit tahtiya e yaa gonɗo les, wal fawqiya, walla yaa gonɗo dow woni ta. Wa i'raabu, so ɗum i'raab mbiyata ko yaf'alaani, kañum ko fi'lun mudaari'un, ko fi'l mudaari' mo ngannduɗaa marfu'un, mbaɗa rafu, wa alaamatu raf'ihi ma rafu ko subuutu nuun. Ko, wa aleykum salaam. Ayo, ko subu, Ustaz Ka. Khayr, alhamdulillah. Kanko ɗo ko subuutu nuun. Wal alif, kañum woni fa'il. Wa taf'alaani, taf'alaani kañum misluhu ko yeru makko. Kono mbirɗa yaf'alaani, ko noon ne taf'alaani. Aw ittasala bihi damiru jam, walla damiru jam jokko he. Wa huwa al waaw, kañum woni waaw. Ko wayno yaf'aluuna, ay waaw oɗo, kañum woni ɗo damiru jam. Walla wa taf'aluuna, ay bi tahti wal fawqi, foti yaa ko les woni walla ko dow woni. Wa i'raabu, so i'raab, i'raab ko yaf'aluun, kañum ko fi'lun mudaari'un marfu. Ko fi'l mo ngannduɗaa mudaari mbaɗaaɗo rafu. Wa alaamatu raf'ihi, maal rafu o ko subuutu nuun. Ay, ko tabitgol nuun o. Ɓaa nuun o tabit tan, kañum woni alaama rafu o. Wal waaw, waaw o noon faa'ilun, kañum woni ɗo faa'il. Wa taf'aluuna, taf'aluuna kañum misluhu ko yeru makko. Aw ittasala bihi damirul mu'annasatil mukhataba. Walla jokko heen damir mo ngannduɗaa mu'annas kaaldeteeɗo. Wa huwa al yaa, kañum woni yaa. Nahu ko wayno taf'aliina, aɗa haalde debbo, aɗa wiya aan kam taf'aliina, tazhabiina, ta'kuliina, tashrabiina, taktubiina, taqra'iina. Oɗo yaa wiyetee yaa al mukhataba al mu'annas. Wala yakunu noon o laatotaako illa bil fawqiyya. So wonaa taw ko dow tan, selta mbiya yaf'aliina, ko taf'aliina tan. Wa i'raabu, so i'raab mbiyata ko fi'lun mudaari'un. Taf'aliina kañum ko fi'l mudaari' mbaɗaaɗo marfu'un. Wa alaamatu raf'ihi ko subuutu nuun, tabitgol nuun o. Wal yaa, yaa o kañum woni faa'il. Aywa. Wadde en paami damma e ko lomtotoo damma. Ko wayno waaw ene lomtoo damma, niyaabatan ani damma, e alif e nuun. Ɗee ɗoo geɗe tati ene mbaawi daraade darnde damma, so tawii a anndi ɗo damma waawa e feeñde. Aywa, hannde ɗum wonno winndannde meɗen, sabu faati e jokkol i'raab ngol haa jooni. Aɗa ñaaga si a suwaa waɗde abonné taw ne mbaɗta abonné e chaîne he, ngam binnde garooje ɗe mbaasa daɗde ma. Ko noon ne, so tawii ko a jiɗɗo janngude arab walla defte, aɗa jokkondirde e on ɗo numéro WhatsApp peeñoowo ɗon. So en ngarii e winndere men wonde, ngaren e alaamatu nasb. Aywa, en njanngi ko faati e alaamatu damm e ko lomtotoo damm. Hankadi en pare e damm, caggal ɗum ko payen e annasb. Ɗum noon, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.